kawtangal humpi timen do hande 17h wonde ma o do la jamma ko no timmi do kono non hari ko mo hakkil mum jodaaki dunete hari ko duiti donc kawtangal don andi mo wo jindude do toro 1500 awa bayra la wadi la jalma ko huubi kawtangal noddi men holliti men menen kadi notre devoir men holliti maire on e autorité ji din fo alors be no yirdo ni ha joni Allah wadi be joni ti en koron do yo koron hotu ka mabbe joni ko dum wona wadede koron no nattede ka mabbe ni humpitama ko Mamoudou Fode ba o wiyete non o wiyete wonde mabbe do andi ko libéré a géré on wadi ko ton hakkil makko kin tourne parce que mama ko ben fo luttuna e géré on wonto ma tout dogi watiga luttirini o luttirini fetene be ko ndu bi jelo mabbe ay mo jogi 50 ans à peu près hein wala dubi chapande jori en der nyal langal hande on o waawali yawde ka taraw torago ko Allah wadi kawtangal do o waali ka nange do ha nange ngi bayraari ka wonir don o tori kawtangal wallumo ya ka doodi be kadi yetti martiri kadi ka doodi woni don ha ka kikide do kawtangal kafi mbudi fi o hotu ka mabbe dara Allah wadi taksiman jo wotu bon wodo mo nattude dara on ari gari taxi on do yeeti tay vraiment o do wana goddo ala do tay o fatike tipude dum kambe galbe noddi men be hollimi.